Assalamu alaikum bandirabe sekilabe yebo be sen min pelital pular tv on calmina mo njurama kono ko sadi gondude needi e neware netare do juldo salminto juldo bandu welto weto do ko don tiki fatala wi on assalamu alaikum wa rahmatullah ciagal yettude allah e julde rasul sallallahu alaihi wasallam en jetti nene baba de tawno kala ko bidde danyedude hewde famdude yo yettu jinnabe mum dido en garti e welede allah baden ngoden wadde kala saha yewtere min pinal reni gandal so pinal halama non awawa halde pinal gaga nalan kagal hande kadi en jari kadi fonu goddo wontu jeno don fatala kon hande kadi fatala nairima bangi goddo hande kon nalanke e der nalan ko be garden jewde baddo kadi ko yode nalan kagal bida andi somi hali inde mako ma won bandirabe hande welema kadi woni en fartange jordade mako ne hanirtini oruni Abdul Kamara wala biyam Abdul Kamara sa Abdul Kamara halama tan yimbe be miijo pakkolignul de tawno ko kambe dido jidano kono hande kala hen ko woni ma en gandu hol gondo Abdul Kamara sikela en teyimu do e galle makko keur masar arde kadi yurnade gede Abdul Kamara darde makko faydinde nalan kagal kono kadi yidde mo pulagu halabi cer non bandirabe sikilabe hande bidendi wona ko webat hakkunde me gorko pullo assalamu alaikum bandirabe fulbe fulabe lamdab Fati Talla salminama a jurama amanama kadi amantama no hanerini ko mbermi ko leñol wawa yaxsanalon ko mom kadi nalan kagal ko hunde ganda na hunde wonde fayda parce que nalan ke ngam minen ko min mintrebe leñol e kadi mi salmini kala gondo leñol gol gila mawdo hen suko debbo hen gorko foota jolof ha diaspora kalo to pullo woni salminama manama kana mantama kadi no hanirni e hande so pulagu ari e galle Abdul Kamara dum ko hunde wonde fayda kay ko mbiyammi ko pulagu noddi min noti min gondi min bati min pirtaati dum won non a jaraama selam sikala ko non tigi bandirabe sikilabe dum non Abdul yi wona pirto waari kono ko aadi biladi hakkunde fatalle leñol gol wala hakkunde fatalle bibbe fulbe hande kadi ko mbimi ko ran wonar kadi ko nyalawma e der nyalawmaaji yanta kadi e der golwole kaltetede hande Abdul Kamara min gummi me to min gummi to min ngari haado ngam salminde ma kono kadi juraade ma kono kadi yidde andude Abdul Kamara hande o do saha do tolni do wala Abdul Kamara adrino koy rapular sim yidi mi wiya yimbe fof ko dum gandirno Abdul Kamara hakkuri makoy pakko leñol min jiri moy futaaje amen he fof ala fo do min jiyana Abdul Kamara hande non mi yi Abdul jetti lawol hore modum mbele rapuraro wondi ko wadani Abdul arrangé wala Abdul hankadi yonti yi hande hore modum ko dum bandirabe hande bi dende bi jidi andu dum ne feewi hakkuri ma e pakko leñol holko wadi hande Abdul jetti lawol bangi ey pako leñol kore kaaji mawbe jigaaji on ko funeram ko sehelam parce que min baddi 17 ans e min gondi mino makko der redu fouta min baddi ma won 700 village ko neddo mo jidmi neddo jiddomi kadi Allah waddi min mino makko kadi mbermi ko bandirado parce que ko esam ey pako rap mo wopani rap ha joni ey parce que musique ko meccelam kadi ngañam tan waddi hen ko mi wawa e kala ko gandum sen waddum ma leñol gol weltam wada dum won rap o non won mballa ko woni acoustico woni bangi di fof parce que min mi ala so wona dandam tem ala meccal gongal so wona nalal kagal pako ni taw ko mi do dum balla parce que ndu ummi Mauritanie taw ko Senegal nden mi do wada concert o yotti keur massar o jom souda mo wi nden mi resan dum nden o wi kam won ko reul amena ummi Mauritanie ko rappeur njinmi o ara programme he mbi mi wara wata premier partie kon programme gandiral na pako wadi ha pako den non taw den ko jol fuube tan kewmi yadude e wi kam abdou ko batta ko an ka pullo fami mbaden nangam den pako mari won de floreje badde fayda Allah waddi min mino makko min badi album 2003 gido leñol min gumme gido leñol min badi gido leñol non 2005 ha 2014 koy redu fu tamin goni min badi Mauritanie min badi fuuta toro law dam nga genar ferlo ha bundu ala dum min dipan te kadi wawa wiade yimana fulbe tay yirlaaji min jirli ganda fulbe to ngoni tawabe to ngoni ganda ko be ngurata ko parce que pular ko international min kee wiide pular ko international parce que hande kaldo njaada ma taw dum pulagu te pulagu no weli ko pullo tan tawata 60 km l'est teli taw ko gure afami jeri tawa dum en nay teddinma afami dum ko pullo tan wawi dum
wadde pula guno wiri ay wadde ko dum wadi non 2000 min gart non batmi de bamal na comme zenith ha ngartu mi bimi yo wat morso single lañanam parce que ko album il faut wad album dum pour yimbe ganda carrément pour yimbe ganda carrément Abdou Camara ko polyvalent ndeysa et auto comme joge dum ko walang wallahi ko dum tan won dum me pako mina mako machallah te kadi mballa khair rap fof ko weltinta leñul Abdou Camara nan hen sikela o wi mballa khair rap ko rentinta ko weltinta leñul ko Abdou Camara wi non ndeysa en nyaagani mo Allah jam kanko pakko leñul hando ala do ko funere makko bi neena makko ne do on nani halulaji beddi fayidi do haldi hendi kono non kala ko jiida tan nyalaw mana yonta moni kala woda do rewi Abdul wi ha hande woppandi rap kono ille hande Abdul buram mi yide makoy mbalax de ey arandi neddo kala ko mbatta ya tawat wadi maitriser parce que pakol leñul Abdou Camara mona min jey koko renta koko renda ne tawi mballah mo badal mi tawi ko min ay parce que ay neddo il faut nguma horema ta venir ma tamaduma jinguma ay sahar way fin jour goto pakol leñul woné nokuma gandanda ni afami nonka yade parce que wet pakko alado mais il faut pewna ko gandanda hay so pakko alido alado har way wadde afrujima ay parce que ndembat mi album international min Issa Mbaye Diari on album nawmi Zenith nawmi Belgique nawi yalti Belgique yetti 4e mondial yetti 2e Belgique ñande ndemin jaxat Abidjan festival massa kon album nawmi do te dum ko ko Abdou Camara wadde neddo kala ko mbatta fami ya gumdum kadi mbada mbasa tan wiide nangam jahana horema ay so neddo noddima ngara mbadon ndendon son sa parikat ndutata e bangema dum no mojje neddo ne wona tan so yimbe sa yadane yimbe tan yahata il faut neddo wada wada sous redu kadi wada ganda dum to Abdou Camara dum do ko pako loñol Abdou Camara mais so wadi mballa ko Abdou Camara ay ko dum tan wad dum sikela bidendi bandirabe nani pami ey ha hande de Abdul ko namdade tugude Abdul yahani horum ha faade wodo saha joni holno foti leppi Abdul fuddi wadde wala holno foti singilaji Abdul jogi wodo saha hande ey Abdou Camara mbiat mi ko ko jimmi ko yaltan taw mi fuddaki ni sam wala mi fuddaki taw parce que hande stoy tamina pako min badi 40 morso min ko singilaji di mbadmi kay machallah limora ko parce que minen ko njimir tan min gandi fami di non min be leñol ngol yo mballu nalan ko be parce que nalan kagal webani isujo webani daren ko webi yo mballu nalan ko be parce que sa yidi wadde morso goto ma mbada 400000 ba wande morso goto darido sa yidi wite clip ma mbada 300000 ba wande clip darido fami e neddo nat isujo tampo kalis yaltina morso mbiya nuldam tan nuldam weli nuldam tan dum nawata leñol dum nawata nalan kagal ngal il faut be mbal na lan ko be djul fu be mbad no wot be me mbad parce que dum don woni ko wadi fayde parce que dum do fo min ngalan dum mais ko bay dare mais yo be ngandu morso djin beban e morso djin beban fof ko studio a yobat clip a yobat fami kadi na lan kagal ko namni ko no hewi gila borno le gila fof ala ko webi hen wadde lañol ngol yobbe mballu nalan ko be sa yi mourtane ma tawdo nalan ko be ngana ahu a yejjitat hore mani ndia fu tawado nalan ko fulba yejjitat me be ngala be mballa be ngala to be jimi be ngala to be studio ko be naw studio ey saha non porta porta hen yimbe wadbe fayda dosde jawdu hubude ay ben do be ganda ne be dari tan pour racc taw ko pullo mi hande kala ko jurfu be njogi minen emen jogi dum a fami hande sa jeewi raccal ma lañanam nando a fami kadi lañanam so bubi ñaminam ar fewnanam parce que jeufu be nangirante lañanam ñiri enen non hay sayu lañan fa nebbe jale taw ko ngol ngol won ko bili hel ey parce que yewtere hande dum do koko lañan fa fami koko lañan bubna ha bubi himbe mbawi mbawi ñaminde be ngannandan hande so be kedim emission be beltu hen a fami kadi neddo si tay ko gorko ma danni hande a fami lañan sa lañani a waadum ñaminde parce que gorko ma liggoyo a fami art a wawa mbiya dum facture ma courant a fami modde neena ma nang on sa fawni mbottar wawa nyaminde mo ko non tigi bandirabe sikilabe dum non on nani ko haale lañilam bide andi lañilam non ene wela sukabe rewbe yontabe wabe ne kajjata aliou wadde yen wala baado no farmata bamoul diallo machallah debbo pullo dimo deneji wete non mi salmini mo au passage kono non abdul mbele abdul kanyum ko kanyum wadato hor mum produit wala ne jogi tan badono wodo
ey min mi jogi yimbe dosdo kuppoje badde fayde ngana dan hande kala ko jittuni kambe nangar hen badono sigluti binta an gorko mandande Ismaila si wursogi nani waben Umar Mamadou Bokar Nyang Babo Mbey nya be ngasata fami ben kala ko Abdou Camara jetti be daro hen ey waben non sa dañi dosde kuppoje den fami kala ko jidda wadde kambe ke wallu dem hen te kad dum nyaagutomi won Abdou Camara tan mi liñu ngul yop mballu parce que single lañena mo jagg hen ko Omar Mamadou Bokar Nyang sikela ko non tigi bandirabe sehilabe biden di yewterde de weli na hanirtini kono en pamat tan ko jeyaade jeya horum sakani ko rondi wala ko tambi kadi koy waktu ju ndegaten de tawno waktu adandi ko ha abete tan kanyum wona ko fadata toujours ko hehata kono non ha hande de woni ni men welema holni jiruda yewtere meden pilal reni gandal ko kambe garno do hande yewda Abdul Camara e hol kadi daane bawda weddanaade min hen taw ko faate yewtere men pinal reni gandal mi jabi ko pinal reni gandal pinal ko bamtaare leñol gol faati talla faati pinal e na mo je leñol bamtaare reni jam yo jam ni gondi gal men yaara yeso pinal yilo pinal yilo bamtaare ganda horema ganda serna bema ganda jimna bema min koy mi welti ma fatital imamalama dagna malama to deje woni on woni mamadou bayla gando alla gando bindi nyago leedi dagna jam windana mi loto mi nayo mi yara yeso mamadou fulonani serigne mor camera mbane mi yima serigne mor Ima malama koy dañ malama ñage jala ñanto fada golema na mari fayda mor no lampu way ni bo mor no lewru way ko de no ñaral pral way diwri ko non mor way lañol gol sikela bidan di onanani ko hala kono mor e tiagal dum don woni ni en welem man hanirtini kadi hande sa yi hande odo sen darima darani ko pour leñol gol odo sen kanko Mamadou Bayla do jodo mi jow mi ci o wi be fulbe ne jogi ko kali kono do hale wodani o rendini galu makko e gel makko o wadi odo sen o be fulbe ngare kale soxlaaji mon ko dum wadi minen kadi kala do min neni darani do pulago jiddo pulago ne fatal heewi wiide kala saha ko pulago maye berdam wodirta min min tampata min kabata min jahad min tawya dum kala do wayi wonde kono non kadi ko weddade erango onon bibbe fulbe be kala mon jogi do ko halata wala ko hollirta seno arani ko leñol gol hay goto udunaka bafal moni kala wiyama bismillah mum e sen pelital pular tv kono non kadi mi yettima kadi mi nyaagi mama yafuye e tardama hande on tawno min tawma ko e golle badde fayide ko emission gaji goddi kadi ne panma kono biida sikki ala taade fatal immi mi gilato immi to ari haado alay sago mi joddoro e makko mi halde makko ko pul mi haldude e makko ko dum kadi woni ni fatal welema mi yetti kadi cameraman meden woni serigne mor machallah cukulel laba juri ceganangel signiji kange o woni serigne mor a fami ko wona dum ko en jetti dendangal bandirabe yebobe sen men pelital pular tv ko no kewmi wiide kala saha to jaggudon do ko don kadi koko fuddi ko na alaado haadi minen pulago de tawno wiya ko pelital mi sikku tan minen hande ko min fellibe ngam jellide kala biddo pullo min mi amanta bobo bondo min mi amanta bobo bondo bobo bondo dawi hendo dawi chayo ndelorel chayo yam ndelorel Fati tala nde lorel, fati kande lorel, maube jeno nde lorel, suka be keftin nde lorel, fatu tala nde lorel. Kono tigi bandira be sikilabe en gardama hen haado ko weli warata ko weli duumata ko kono sikela mbayno dirina bandira be adi biladi saladari bir futudari taw kadi koy fonnu goddo taw ko doone seeni men pelital pular tv wonata dum non bandi Abdul Camara meccata mbaynda bandira be Allah jaarama a jaarama ey fati a jaarama mor mi salminima mi salmini kadi DG mo gandandane hande kanko wadi dum ko gandandane ko hunde wadde fayda padi dum do ko fellude jihad kadi neddo kalto mbawda kalko rokkuma dum do hunde wadde fayda ko biiruma mi nan ko lecci fo gonti biiruji nan cippire natte gajar ko hare polata fo ware kadi mande deja jabani jabata leñol gol no hayne hayo maye lelo buri demgal gal yolo ey mor ñu lay jajeufal di la nuyu bu baax di la tatagal nga yokku ba yekko
comme nim ko xé sank rek ni lampe mer ci neeg bu lendem non la mu mor mel ci caméra xam nga ñu lay ñaanal ni wéru mel ci bidé yitimi non nga mel ci caméra yalla yokul ba nga yek ko ko mbélam mako weltaré kadi ma sha Allah min beltima min ñaagonuma jam min ñaagonuma am taré parce que mbiyen mi ko ciudi nodo ma gandandane fami hande il faut yimbe ganda carrément neddo mawdo wondo neddo pulago wondo kadi ko ko mufti ko no heewi ay parce que ko njida fo so yonti rek webat te ko ko yonti ay min heewbe kalni kam halama gila fat diallo bamal e wodbe te kadi ngi golle batte fayde batta yo Allah naw dum yeso yo Allah bamte ay kadi no bab malen bayema wodbe afami e ciurnama me a yalti te yimbe yob gandu danan yalti talla yalti debbo mojo yalti kanga yalti lotirado biradam fami kadi biradam fami fo gandu rupetati e inshallah yo Allah newna ma fof kal ko yettuda e kadi min fo min beltim la ñongol fo beltim misal mani dendangal fulbe diaspora kala jebo odo sen ma ganda dane ma sha Allah Abdou Camara salmani ma juri mama no haniri ni ko non tigi bandirabe sekilabe Allah jaarama on jaarama woni ni en welema kadi belema wadi ni en hande ngada beñe joddade o do gorko pullo dimo deneje kono kadi gorko gindi yanke nalanke bodo ay wiide ko nalanke adunaaru du fof wona e Senegal tan de tawno ay miijo go jogi surtout e morso makko lañinam de tawno jolfu benen jogi kongudi kewdi tan ngadda mbada dum affaire o wela yimbe be jiru yimbe be kanko ne do yaltini lañinam lañanam non sa hettimu dum kono wini wona lañandemi ñir tan ar ñam kono lañilam ene noddi ko heewi ngari ko lañanam hande tagi haawdo emission joodi do ngati ko ma lañaa ha bubi ne baawde narde joodade joodide ne makko dum non bandiraabe sikilaabe basito mi be fulbe jomen barkeji en batten hakkillaaje naalankobe men leñel waawa jelitaade gaaga naalanke pinal waawa yaade gaaga naalankagal de tawno pulaako kanyume fina tawa gondi ndeke wote njejjiten fina tawa men ko dum woni barke men ko dum kadi woni battande men sukaabe men arobe jango mbaawa timtindaade hen Allah jaaraama on jaaraama wonno ko yewtere meden pinal reeni gandal tawa ko hakkur mon e fatal wala mbiyaama madam si afuyu mum kodda mamum ko kanko tigi hande arno jewdo o do gorko pullo jontaado Allah jaaraama on jaaraama serigne mor jaajuf